Haray deuxièmement, wi'uɗen ko jamaa men o woni waɗde kon erreur molanaaɗo. Ko naɓugol mawɓe meɗen ɓen hajju, accen ɗon hoore meɗen. Ko ɗaɓɓugol barki wonɗen. Ko ɗaɓɓugol yo mawɓe meɗen ɓe weltano en. No gasi ɓe weltike, Allah weltanto en. Kono non ko yo Allah wallu en, enen waɗuɓe ɗum ɓen. O newnana en kadi yahen hajjoyen ado en hotude ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kono sa ƴetti mawɓe ma, yumma ma, e baaben ma, hay si tara aɗa mari des milliards de dollars, hara ko an jeyani hoore ma. Sina a anni okkuɗa ɓe, naɓuɗa ɓe hajju. Si tawi ɓe ala, ɓe heɓali moyen, Allah farlali ɓe hajju ngo. Parce que mbuuɗi ɗi jeyɗa ɗin, ko an yangani ɗi hoore ma. Hiɓe mari geɓal e majji. Kono wona forcé yo taw a ƴettay ɗin ɗon hajjinoyaɓe. Na forcé. Kaka moƴƴagol e maɓɓe waɗirta ɗum. E ka yiɗugol moƴƴere Allah nden subhanahu wa ta'ala. Jon noon si tawi woni an hiɗa tanɗini wondema mawɓe maɗa ɓen, yani ɓe nawyiɗa huli fi maɓɓe. Siɗa mari moyen, yoɓa ngon ɗiɗo non yaha. Yaadon. Sina ɗum yahu taw hajjoya arta non naɓaɓe. Sabu kamɓe si ɓe maayi, hiɗa wuuri, ɗa wawi ɓe hajjinoyde ɓayɗa mari moyen o. Allah kadi landoytako ɓe ko honno ɓe yaha hajju. Fi ɓiɗɗo maɓɓe no mari jawdi. Ko Allah wiyata ɓe, "Est-ce que onon heɓuno ko hajjiroyon sali ɗon?" Kono an marɗo jawdi ni, wallahi si a maayi a hajjoyaali, Allah landoytoma ko honno hajjoya. Honno tottoya farilla mo mi farli on. On faami? Donc haray ko ɓuri moƴƴude kon, enen en waɗi aada, goɗɗo suka hajjoyta hajjinaali mawɓe muɗum ɓe. Kono ko ɓuri moƴƴude kon ko aya yaw hajjoya, on sa non hajjoya, hajjinoya mawɓe maɗa ɓe. Hiɗen mari kadi miijandeji ka ɓerɗe meɗen wi'ugol suka, so yehi o hajjoyi buy ko hatta hajjoya ka suka yaagal, ko ɓay haray ɓe andi ɓe deesidaali taw ɓe tuubi hakkunde maɓɓe Allah. Hiɓe deesidi si ɓe andi, si ɓe yahi ɓe arti, ɓe bonnitay kadi. Kono famen hunde wotere, musidɓe julɓe tedduɓe. Hajju ngun no wayi wa julde nden. Hajju ngun no wayi wa suumaye on. Ko woni julde nden, yafantoma bakkatu iw julde heɓi julde. Suumaye on, yafanoma bakkatu iw suumaye heɓi suumaye. Amma hajju ngun si ngu jaɓama tun, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, joddi alana ko wiyete kon hajjul mabrur si wona janna, illa al janna. Hajju jaɓangu ngun joddi maggo ala si wona ka aljanna. Yo Allah waɗan en ɗum. Donc, kono falɗen famude, musidɓe julɓe tedduɓe. Wona ya miijo, an si a hajjoyi a arti, a waɗi bonnereji go, aray hajju ma ngun boni, la. Wona non kadi ya miijo nde ɗa yaade hajjo, a yaha hajjoya a arta bonna. Kono si a laɓɓinani Allah, a desidi, a tuubi, a yahi a hajjoyi, si a arti, a faljoyi faljere kadi. Seytane sowin sinima ha a bonni. Tawa a miijanoki bonnugol ɗum, ko ya tuuba kadi toɗa ka Allah. Faamu hajju ma jaɓano ngun, Allah yafanike ma bakkatu ko feƴƴi kon fop. Hannden kadi ko iwka hajjuɗa ɗon, ko bonnuɗa ɗo wo wona kontere hannden kadi. Andu o moyen, a ɗoyti charge ji ko wonno kon e hoore ma. Si tawi Allah jaɓanima, hajju ngu hajjunoɗa ngun aranu. Kono noon hajju ngun ko ma ngu wonda e tuububuye ka ɓernde ga. Wondema Allah ko min bonnunoma ɗiɗo bonnereji fof, miɗo yaade hajjugol, mi torike ma Allah, yafanolan ɗin ɗon. Ɗum kadi, hara ko ko bonnuɗa kon Allah subhanahu wa ta'ala, wona bakkatuji ɗi waɗuɗa ko joganiɗa yimɓe kon. Mbuuɗi ko joganiɗa yimɓe, ma ɗum jawle dow ma ɗum terenji e hakkeji maɓɓe, ɗum ko ma jonnitaɓe kamɓe. Toroɗa noon Allah yo Allah yaafo mo. Kono haray hajju ngun ɗo, yo jama on ittu ka hakkille maɓɓe, wondema si ɓe hajjoyi ɓe arti, hannden kadi si ɓe waɗi, ɓe fiji ma, ɓe waɗi ɗum e ɗum, haray ɓe bonni. Par ce que ko ɗum ɓuri woni tongude ɗo jama on, ɓe salo hajjoyde ha ɓe maaya, hara ɓe hajjaali. Ɓe tawoya Allah. Hande ka wonɗen ɗo, mayde nden no ɓatti en ha feƴƴiti. Par ce que kala ka wonɗen yaarude, mayde nden no ɗon. Hande avion je ɗen, auto je ɗen, moto ji ɗin, vélo ji ɗin, ko mbo woni hande ƴawata e ɗiɗo? E nder 24 heures, a gollowo, ka gollata o, hara a ƴawata e auto, a ƴawata e moto, a ƴawata e vélo. Ɗuɗa, hay sino woodi, ɓay hande ndaare hande, ha ka nder Fuutaji men hande, moto ji ɗin no ton. Donc, haray hajju ngun, musidɓe julɓe tedduɓe, ko hajju ko farilla mo Allah farli, mo tawata no andirɗa non, a salotako joɗagol ha alansara feƴƴa, ma futuro feƴƴa, ronka juulude. No andirɗa non, a wonata hiɗa selli, suumaye ara, feƴƴa, ronka horude, ko non kadi si a heɓi tun hajju ngun, haray ko a yahu, waɗa honɗum hajjoya. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala, o wi'i en ka Qur'ana makko, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah dali, "Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila." O wi, "Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin." Oɗo ayatu yoni ko andinama wondema hajju on ko obligatoire, en duwaka mo kadi fijirde. Allah dali, "Walillahi," no wodani Allah, ɗo ko hakke mo Allah jeyi. O wi kanko himo jeyi, himo recommandi, himo landiti hakke makko, himo farli, "Walillahi," no wodani Allah, ko Allahu on wodani, "ala nnasi," e dow yimɓe gomɗinɓe mo ɓen fuu. Ɗo ala nnasi on, ko e dow yimɓe ɓen fuu wi'a umuman sappi, kono ko faanda kon ko julɓe jaɓɓe ɓen Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu en yewti ko waɗɗini hajju ko l'islam on. Allah wi non joni, "Walillahi ala nnasi hijjul bayti", hajjoygol ka suudu Allah hormantendu, ko ɗum woni ka suudu Kaaba. O yi Allah wi himo mari hakke, himo mari droit e hoore yimɓe ɓen, yo ɓe yaw ɓe hajjoya. O imposi o ɗo droit. Ko loi mo Allah impose ni, o négociatake. Kono o watti ɗon, "Man istata'a ilayhi sabila." O wi ɗum komo kala mo newaniɗo yahugol ngol, laawol ngol, kala mo laawol ngol newani. On newagol ɗon ko ɗum sifiɗen naane, wiwɗen ko heɓugol mbuuɗi ɗin e cellal ngal ka hajju. Si a heɓi ɗum ɗon, haray hannden kadi fawike ma honɗum yahugol ngol hajjoya, musidɓe julɓe tedduɓe. Naam. Donc, haray Allah wi o farli, o wi non, "Wa man kafara." Kala no yedduɗo darti, o sali, o heɓi moyen o, o ɗaɓɓi ka o fallira, o darni étage ji, o soodi leyɗe, o wallini. Ɓay hannde enen o communauté fulɓe Fuuta, wallahi, ala ko ɓurɗen jarribore nde hewti ɗum. Enen hiɗen sikka goɗɗo hajjoyi wotuma o nawyi. Hiɗen sikka hajju ngun ko fii mawɓe ɓen. Anda kala yawɗo hajju, o yii ko woni ton ko, wallahi o tawa ja hajju ngun ko fii sukaaɓe ɓen. Surtout fewndo hannde ka wonɗen ɗo. Accugol ɗo haa nawya, ma ɗum haa ben mum nawya haa ronka, ƴetta ɓe naɓa ton ko probléme wolanaɗo. Si mawɓe maɗa ɓen nawyi moƴƴa, a andi ɓe wawata seppude, ɓe mara force moƴƴa, mi wasiyoto en ta goto naɓuɓe ton. Sabu sa naɓiɓe a lorroyayɓe. Sa naɓiɓe a lorroyayɓe. Kono haray Allah wi, "O man kafara", kala on saliɗo, o yeddi, o hucciti, "fa inna Allaha", haray faame de Allahu on, "ghaniyun", kanko taw ko o galo, ko o yondiniɗo, "anil alamin", e dow tagore nden. Ko ɗum woni ɗum ɗo? Allah innali en ƴettuɗe jawle, may hajjugol, fiyen nafu mo kanko. Ɗe jawle ɗe wonɗe yoɓude, balɗe ɗe nafata hay Saudi en ɓe wonɓe ton ɓe. Yani hay si ɗe nafay ɓe, na ɗe ɓe holori. Sabu kala yawɗo Saudi, o yi'i Saudi, o anda leydi maɓɓe ndin fof ko ndi jawdi. Leydi maɓɓe ndin fof ko essence. Donc ɓen no mari jawle ko wuura. Allah wi ɗo, kanko ko o galo e kala saliɗo dépensugol ya hajju. Wota en sikku ko fii ka makko kanko. Wona ko hirsoyten ton kon, wona mbuuɗi ko yoɓeten kon, ɗum fuu hewtatamo kanko. Sa waɗi, a waɗani hoorema. Kala yawɗo Makka, o yi aduna ko woni ɗon kon, wallahi o anday ko Allah wi kon, ɗo Allah ko o ghaniyun. Yani waɗuɗa, a waɗa Allah no mari waɗoɓe. Kono ko sa yahi ɗon, a yi'i yimɓe ko fottata e mun ɗon kon, ndara tawa plus de 4 millions, 5 millions ɓiɓɓe, yimɓe, ɓiɓɓe Adam no moɓodiri. Ndara tawa an tun ko yeddata ɗo Allah, salanoɗa Allah, ɗum ça dérange pas Allah subhanahu wa ta'ala. Ça ne dérange pas du tout. On faami? Donc, Allah wi ɗo kala saliɗo, o tawoyay mo ton kanko Allah. O wi en nokkugo kañum kadi, o wi, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." O wi jon non onon julɓe ɓen, si tawi woni on jaɓi ko min yewti on ɗo ko, on jaɓi hajjoygol, si on heɓi moy, haray faame hunde wotere. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Timminiroye hajju ngu e umra mo waɗoy ton on, sabu Allah pet, waɗirane ɗum Allah. Timminirane ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. O yi o aya, o aya no hulɓini surtout fewndo hande ka wonɗen ɗo. Allah wi ɗo na yahugol ngol tun waɗoya hajju ngu. O wi en ɗa ko, "Walillahi ala nnasi hijjul bayt." No wodani Allah yo jama o yaw hajjoya. Ko honɗum ɓe hajjanoyta? Ko sabu makko kanko Allah. Ɗo o wi, "Wa atimmul hajja wal umrata lillahi." O wi timminire hajju ngu e umra on sabu Allah pet. Honɗum woni ɗum ɗo? Allah ko woni e wiwde, awa sa desidi yahugol hajjugol, si a desidi hajjoygol, haray yandi geru ha tawa ɗum no laaɓan ma, ko wonma naɓude kon ko sabu Allah. Kala ko golloyta ton, kala ko annduɗa no hana waɗede, jaɓu timminira ɗum sabu Allah. Oɗo aya, maana makko no ɗuuɗi, kono hino tawa e ko o firi kon, si a fokkiti, kala ko gollete kon, geru ha timma, ɓay ko Allah wonɗa waɗande. Ta gollu goɗɗum, acca goɗɗum. Ko gollete kon ka hajju fop, gollu ko hana gollede kon, no hanira non. Faami? Geru ha timma, en. Deuxièmement, ko ɓe inni kon, "Wa atimmul hajja wal umrata lillahi", ko ya geru ha laaɓane pos ka ɓernde maga, wonde ma ko wonɗa wadde kon, ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala pet wonɗa waɗirde. Awa ɗo ko honɗum ɓe woni wiwde, ko wota yaaru Makka, fi ya artu wiyeɗa Alaji en. Wota yaaru Makka, fi ya artu ɓe noome imamo ka moɗon. Wota yaaru Makka, fi ya heɓu teddungal. Wota yaaru Makka, fi honɗum, fi ya heɓu titre Alaji en, no wiruɗen non. Alaji en woni e yeeso, fi yo ɓe jonne place ka juulirde. Wota yaaru ɗum Makka. Si a yahay Makka, anni yo hiɗa mari bakkatuji ɗi golluɗa depuis Allah taguma. Hiɗa yeddi Allah ko ɗuuɗi. Wota sikku dey a yedda Allah, on tagaɗo ala. Donc anni yo hiɗa yahude tawoygol Allah, fesa e makko, wulla e makko, toroɗamo yo o yaafoma. Ko ɗum woni anniye ma ɗon. Anniyo ko sabu Allah petto won ma naɓude. Si a arti noon ɓe innima Alaji en e hoore ɗum ɗon, ɓay enen ɗum woni aada ka meɗen, no metti sansugol, fala ba'sa. Mo noddirima inde ma nden, e mo wi'ima Alaji en, yo taw ɗum no fotane tek. Bal ɓuru weltoragol noddirɗo ma inde ma nden. Fi hon ɗum, sabu on ɗon o suuɗanima hajju ma ngu. Wona publicité faalaɗa. Jon noon sa yehi a hajjoyi a arti, si goɗɗo innima tun kaarijo, ko a wi'eteɗo Abubakar, ɓe innima Abubakar, ma ɗum Ali, ma Usmani, hannden kadi ko ɗum mettata ka ɓernde, hay sa jaabotako. Ndaari miɗo yahi hajjoyi arti o no jammitilan ɗo wa ndobbo tiga. Musidɗo julɗo tedduɗo, inde ma nden sanzaka. Ala hajji ko koɗo. Koko wonnoɗa Makka, wonɗa koɗo. Ɓay a arti ka mon, na a koɗo hannde kadi. Ɗa andi seno hara ɓe firanayno en o Alaji ka Pular. Hara ɓe noddirayno en Alaji on ka Pular. Iɗon andi yawnoɓe Makka ɓen fof ko hoɓɓe wiyeteno. Hara ko yon innu koɗo kaari. Wono wiyeteɗo Umar, ɓe innamo koɗo Umar. Ko ɗum woni Alhajj Umar, ko koɗo Umar. Alhajj ko koɗo. Ka luga Arab. Jon noon, est-ce que a jaɓay ɓe innama koɗo ka mon? Ɓe jaɓata, a jaɓata. Donc, sa yahi Makka, ton, ɓay ɓe anda inde yimɓe ɓen fof. Hiɓe andi kala mo ɓe yiɗo ko koɗo. Fop ko Alhajj, Haji, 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 Haji. Alhajj, Alhajj. Ko ɗum ɓe noddirta. Kono enen sen arti, iɗen sikkude Alhajji en ko titre teddungal. En wi'ali yo jama on salo wi'eede ɗum. Kono noon yo taw si a wi'aka ɗum, hino weltinma, hino ka ɓernde ma. Sabu Allah wi'i en, gere ha timminiron hajju ngun sabu Allah. On faami? Si a arti ka moɗon, a hajjoyi a arti, wota haɓɓito, ma yaha ƴetta place dulde nde yeeso. Ara juma e retard, ɓay tun a waɗi metelol ngol, ɓay tun a hajjoyi hikka, ko ma ɓe pottano ma joɗɗa yeeso. Hay si a janga, hay si a julnata, musidɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo kadi haanirano. Haanirano, on faami? Donc, ko ɗum waɗi, sa hajjoyi a arti, kala ka heɓuɗa place ka julirde jooɗo ɗon. No wa'irnoɗa non fuu ta change ne. Ɓay a yata ɗo salli waɗa juula, arta wiya ɓe ɓeydane valeur ɓay a juuli. Ka, goɗɗo no yaha mantora ka julirde ɓay min komi juulowo ñande o ñande waɓutuji an ɗin joyi ko ma jonno lan place yeeso. Ko ma noddiron mi Alaji en, ko ma noddiron mi juuloɓe ɓen. La, sumaye fi sumaye ari, si a janga, musidɗo julɗo tedduɗo. Ɓen ni yo ar yeeso fallitoɓe imamu ɓen, ma naafinoɓe ɓen, ɗa andi a janga, susay ɓadagol ɗon. A yata ka saffa yeesojo ka. Donc ɗo kadi si Allah nonima heɓi moyen a hajjoyi, haray tippin hoore ma, wota waɗu hoore ma wastay haray ko ma ɓe noddirama nde ɗo inde, sabu honɗum ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko hajjanoyɗa. Wona yimɓe ɓen. Tertoɗen ɗaɓɓugol titre on. Sen heɓimo en noddirama mo, ɓay woni aada kamen, la ba'as. Kono wota yaw wiya ko ma ɓe innama hajja kaari, Alaji kaari. La. Yo taw mo noddirima inde ma nde Maryama, Khadija, walla Aisha. No taw no fotanama mo innima hajja Aisatu, hajja Maryama, hajja Lamarano. Yo taw no fotanama tek. Ɗum ɗo haray woni ko sabu Allah waɗirɗa. Ɗuyten kadi yahugol ngol weeɓi to kala ko wonɗen e wadde wiyen meɗen ɗo, meɗen ɗo, meɗen ɗo. Meɗen wangade ka suudu Kaaba ni ni, meɗen ka Arafa, meɗen ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe. Si tawi woni ko ma filma hoore ma, waɗan hoore ma awa. Kono tawi yaw hollen aduna on fof, ko ɗo wonɗen e waɗo, ko ɗo wonɗen e waɗo, ko ɗo wonɗen e waɗo. Hara ko hollugol tun hoore ma. Ko yo taw ɗo annuye men on se yahay hajju, wakkilo ɗen ha laaɓana en taw ko sabu Allah. Wakkilo ɗen kadi yahay ɓen jawdi laaɓundi ko yareten ko. Wona ƴettugol ɗo jawdi jattandi, jawdi wondundi e riba, ma ɗum ko yeyete beere, ma cigarette, immoɗa yaha hajjoya, hara ɗa andi ko jawdi tumundi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maki, "Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba." Allahu on ko laaɓuɗo, o jaɓata sina ko laaɓi ko. Haray kala fokkitowo yawgol hajju, ma desidowo naɓugol mawɓe muɗum hajju, en torondiri fi Allah. Ɓay wona visite Makka yahete, wona tourisme Makka yahete. Ko tuubugol e bakkatu. Haray yo on tigin ɗaɓɓu ko laaɓi, naɓa hoore muɗum, ma ɗum naɓa mawɓe muɗum ɓe. Tawa ko jawdi ndi yanganiɗa ha an ɗo ɗo laaɓa ma pos ko lakkere ma nden ɓiruɗa. Tawa siko a yahi, ma siko goɗɗo go naɓuɗa, so yahi o waɗoyi ki yangi wonki ton fof ɓay pellette yanginoye mum. Nawnaje noye mum. O arti, tawa bi iznillahi ta'ala, ko o laaɓuɗo arti, mo tijji njoddi ndin ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗo, faalɗen andintingol telen makka hajju ɗo.